maanaam doo rek ne bu pël mu ngir suba tawde an kam gurteɗa tan koye whatsapp hande vocal jam no feewi noon tan vocal ɗum seeɗa wona kam alhamdulillah rabbil alamin koɗi hande neɗɗo weltima oɗo atumani si neɗɗo meeɗa yewterede yewtere ha ɓernde mum arti deeƴi so wona hande kay so wetti mboɗo jogui ko kaldude gallam la ilaha illallah salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah mbaɗɗone tampere aɗa selli baaba galle kam hande ko artiri hande mboɗo wonde e weltade tan biyeteɗo atumani si allah annene binduɗo deftere ɓuraɗo wona wari ɗo si wona nannomi deses o o allah anne binduɗo guila tawa tawi o ko ɓuri ɗum moƴƴi gandal koode ala ko windani ko hoynonte omo yewtata min yewtere hay ko kamnoɓe ma komi yaafima ko hoynontinoo de so saami hoccete ala hannde artiri ko hunde aya mi haɗima tan jooɗade hakkude ma hakkude ɓe yumma sa wi am ni tan jooɗa ummoɗo baba faɗum ummo wadde ande baaba galle accuma mi yawri yumma ko ala faɗum jooɗo gaye baaba hannde ko ɗum gartirɗa mbiɗa est ce que atumani siide ko neɗɗo mawɗo kam remi ɗum koye deses Assalamu alaikum wa rahmatullah. waaleykum salam waaleykum salam Baba. mbaɗɗon oɗon ceeɗe machallah jam alhamdulillah bisimilla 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 ma sirila ma tantami hen ndiyam Baba, saboto tappe koyɗa men ko koyɗe jam. yo jam boy Jam tan addi min ɗo. bisimilla Oɗo sehiram minen gardi ɗo hande yettinde ñamal. Joni ko ɗum tan addi min ɗo koyɗe jam yimɓe kadi haalande ko haalan kilifaɓe e sehiram kala ko mbiɗum kadi e min ɗo emen keɗi ɗum noon bisimilla baba. alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin min kam onno komi caw haala galle o ko debbo wotan jogi mi nani eɓe kaala haala ka guiɗo ɓooyi koɗo ɓe nananimi hen ɗum noon jaabo bisimilla mon bisimilla mon Bane ba. o woni mo kalantunoɗa hano eyyi nene ko o kay e ɓinguelam aɗa selli mbaɗa e tampere bisimilla ma bisimilla bisimilla hono wutte mo ɓorniɗa e wutteji ala min helan mbiya halani ɗum mbimi ko hol wutteji ɗi ɓorniɗa firti ko hol leƴƴi ɗi gonɗa e leƴƴi men Eyi nene haala yo ɓolte tan haala ko labbo la hono jofno labbo hono jof kocce koɗe ma kocce koɗe galle o ko billaɓi ɗum ɗum hattake ɗo e gallaɓe ala baba galle ɗum woni haala ma ɗinguinam aɗa yiɗi mo baba mbaɗi yiɗi kay o aɗa yiɗi mo mbaɗi yiɗi mo gasi an kaala ko labiɗa ko ɓiyaw aɗa yiɗi mo addu tege ma kanko mi haalni mo gila ñanden kono haalani hen haydara gasi labbo so labimo ɓiyam mi rokkat ɗum anayi kala ɓandu ala sirila mbi kay ko halannomo ɗano hen kono ettanani mi ɗon anamdakim ɗum ɗo siyamuno fof ala mo ñanata sona labbo anamdakim ɗum ɗo mbimi hono haalta ɗum ɗo e gallam o ono noon dokkere fof rokkeɗo oto ƴetti fof aɗa ɗi kala man e haw hakkudame ma Baba. mbimi o ko billaɓe iyo ko kongolam mbiɗi ha ko eyi sa addi ujunnaje ma capantati iyo hande o mi huma ngaraɗa joom suudu ma noon totum ɗo wultade
Allah hebbini hono ma en e leñol he leñol ngol ɓamtoto yaade yeeso ko noon hono ma en leñol ngol ne sohli ɗum no feewi e wallahi enen fof ke leñol gotol way sa nani woni wiye ko labbo woni wiye ko jubbalo woni wiye ko torol ko kiidde tan kono leñol ngol ko leñol gotol ala cale yo Allah hebbin hono ma en e leñol he amin a jarama on jarama baba a jarama on jarama a jarama baba wona nani ko an wi aɗa yiɗi saɗa wawi muña cuuɗi ko ɗiɗi gooti suudu gonga suudu fenade gonga ndu ko sa maayi soɓe nobbima fenade ndu ko suudu dewgal sa yaltiɗo a maayi eyyi holko keɓi la ilaha illallah i an ɗum ko kaliste ma sowa hay ko waɗen eyyi ko moƴƴuɓe wona hon la ilaha illallah ko ɗum woni ko yimma haalonno ko wonde aɗa bonni ɗi an ande aɗa bonni nen deke eyyi a bonnude oke hankkadi baaji kaɓɓam probléme ala so yimɓe ƴettiri basre o toon ɗo ɗoɓe ganduɗa ene koye ma ene ngala hande ene jaha ene garti saɗi kesama kam ande ko daray woɗo golli donc wona mere karaf argari armanama tay faga jooɗogali kuccira en tinɗa jagoɗa ko joni gartumi wonde men atay kadi whatsapp ma o ko jakkaɗo ko meli haydara nafa ma eyi wonnama tay koye simo ko kala mi serini mam seri bam seri mam seri bam susariya toon susariya eɓe nan ko fa abdallah mi seri mam seri bam oy acca yalla acca ɓuuri ne ganda ene koye forɗum woni ko min yeewa ini sirielam yehrande sam min tan hettiɗo mi demi yeewam hay sino kam ene wonanno e whatsapp mum kam ne waɗa goji tan hay soko ɗum kam aɗaɗaɗanoɗan la ilaha illallah joni neɗɗo yaham kadi yetto joom suudu muɗum o waɗandi ɗeɗo balɗe fof yeeso ngo way kono faɗo nano ni kongo nanota salamu aleykum giɗam mbokki ɓerɗe jaaɗiɗo sirruji on nden ɗuɓe moussa yeɓede bolloɓe ɗam aɗa seɗɗi on ko honiya i wona an ala wona min kay ala giɗam kadi min kay ko mbaɗɗa han ko ko mbanmi e hakkude yimɓe fof jandinɗa kam e dow fotɓe wonde esamen min kay ko mbaɗɗa kam ko guille meɗen ko ɓori ɓoyi wondi ka faamani ala sa faami kala redduɓe diine ko fasirade ɗum woni ka anda mi yiɗa naata e majjen min mi famani ay sehiragal ngal ɗo ngal sehiragal ko sehiragal sehiragal ngal oɗo ko sehirade ɗi ko sehirade monsieur ɗiɗo sikaw kam ganduɗa kono hen inna wiita jour ha hoto faɗo holto faɗo wona ko ceeraɗo eyyi wona ko ceeraɗo ƴeew so tawi a yalti galle o mi seerima sa yalti galle o mi seeri eyyi mi haalni baɗaɗetaka aboude suusi seeri yumma seera bam seera ko fenani ɗum oɗo suusi wattimi ɗum ni ala ɗum o suusa aleykum salam mbaɗa e tamde monsieur
ko mbaɗɗa ko mbammi ko ne heewi heewani kadi mo iblis tan kam wiyaha tan wono iblis duñiri mi maw keƴmi ngaɗi hankadi ɗemgal ala mbawmi haalde kalmi holko kalɗa mi seeri mi seerani kono noon kadi ay ndiyam koye tiwoɓe wa ha lambo leewi ko hen yimɓe rewnude mi yimo mi seerimo neɗɗo kam sangari mi seeri neɗɗo gasi kono mo mbiyata hen ɓerde mbi kam mi seeri bamakko ɗum kadi ne wawi kadi taw ganduɗa henno goto holko jaarimi toon koto banggue dindirako mbi kam seerimo koto banggue dindirako a jarama gari ɗon hakkudaji funte taw wona caɗele wala dille ay fortinel a jarama ɗum ala caɗele ay seyɗani naata tan koto feewi min mboɗo anndi ɗon jiɗodi sabu ko haala ma tan o haala war sato koko wari ko a faami jiɗmi wiidema ko ɓayde ko hannde tan seeɗa ɗum ala hay caɗele goote kumal ko ujunnaje sappo tan mbattata mi yaha ɗato ceerno abo watta ujunnaje sappo anani ya wasa lelde ujunnaje sappo mi yaha dewgal ngal humtede tan jawna seeɗa jooɗo an kay yaado e soir o a suwa ngare kay ay ngirum karaf hono karaf baɗoɗo tufam aɗa yaragan man buuba andi no karaf koranon ndemoɓe galle Allah caɗele wallahi eyyi joni kam paama ɓayde mbiɗa ka seerimo a seeri makko a seeri ba makko eyyi ɗiɗo sappo kam ɗiɗi sappo ɗe tottuɗami ɗi ko min jeyi mo ceerɗa adano addu sappo yummakko ƴeewa saɗa jogui sappo yummakko gadda sappo yummakko taw kono bonɓe ɗe min ɓurmo ndax ɗi ko sappo ma ɗi ceereɗa ɗi ko bonno leydi koto yallo waɗatirata mbimi mi heeɓi sappom o heeɓi sappo makko eyyi addu sappo makko saɗa yiɗi ɗum dewgal mon humte sappo makko cohlu sappo makko yawno seeɗa eyyi sappo makko jarama eyyi ɗum ɗo ɗon hankkadi ma hormaɗa joɗo ses a bonanni taw saɗa seeɗa seeɗata komo lesta min a resaɗimi o mi resa ɗum mi rokkuma ndesa ceera kam ceera ɗum ceera o ha taw ko ɓurɓineri ɓurmon min on jettata ko nanama on jettata aɗa ɗo hujjiɗi aɗa wawi fobbude ɓayde aɗa wawi fobbude aɗa wawi yimde jima o daro o foɓɓanma ha para mi anda yalti e ɓerde ma ndegal fuɗɗo humtede eyyi eyyi kasi joni jaraman humtura tawi ka bonnoɗori ko arto koni o tewonawji neɗɗo so haali kaye jabtotoɗa ɗo ko pinal anani de eyyi no sabu saaha o nattata rokkude en fodde wawde wadde ko ponnoɗen waddude hen ko foof eɗen gandi hay sinno haalaka ko rendini en ɗo henna ko rendini en ɗo ko eɗen jiɗi kala goppuɗo haaju muɗum e hammu muɗum haɗi hoore muɗum ɗoygol haɗi hoore muɗum wone nemaji tawi koto banggue baldi so tawi o ari yataw so tawi o ummima ɗo
ko ittunomo nokku makko addimo ɗo ko so tawi omo hoota omo nawtora ɗum ko ɗum woni yidde meɗen ɗum woni fandare meɗen hade meɗen fuɗɗade golle eɗen jogui aadaji meɗen tawde ken julɓe eɗen innitoro ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kala ɓiɗɗo julɗo eno farnoro ɗum ɗo wadde no gadori ɗen eɗen puɗɗoro hono haala Allah tedduka celluka cenika ka woni alqur'anil karim ɓe cuɓani en jangganowo en aya alqur'ana o ko biyeteɗo Cheikh Oumar Tall Cheikh Oumar Tall so tawi omo ɗo bisimilla makko o udditana en o udditira ɗum alqur'anil karim so tawi Cheikh Oumar Tall gasni rokkata duwaw fuɗɗode golle ɗe ko biyeteɗo Abou Mouhtar Tall الرجيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون صدق الله العظيم عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Paaden koy représentant maire wala représentante maire كمسؤولة مستشارة بلدية وباسم البلدية يشرفنا حضوركم معنا السيد الفقيه لترجمة القرآن الكريم الفقيه الفولاري والتي لا شك ستساهم في نشر تعاليم ديننا الحنيف الإسلامي. وفي حديث جبريل عليه السلام ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ورسوله إلا نزلت عليهم السكينة وخشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. وفي الأخير أشكر كل من ساهم في نجاح مهمتهم النبيلة. ولو نعطي الخيار لما افترقنا ولكن لا خيار مع الزمان. أتمنى لكم للجميع التوفيق والنجاح وأهلا وسهلا بكم في مدينة الزويرات وأهلا وسهلا بكم أينما كنتم وأهلا وسهلا بكم من أي مكان الذي قدمتم منه وأهلا وسهلا بكم في مدينتنا الحمراء الغالية وأهلا وسهلا بكم 100,000 شكر. وأشكركم وأشكر أبوسي لأنك en beltinima dendagal triseur naaɓe tengti noon e joyrat naaɓe tengti noon e bandiraɓe wonɓe ɗo hannde oɗo sall e ko kalnoɗen hanki ko mataw en mbawa fofrude hen haydara beelenmo mo dañƴen e garagal oɗo délégation ɗum ko Allah tan andi ɗum en beltima noon no feewi eɗen ñaago Allah tan nde Allah hebbinto hono Abou Sy en sabu weeɓani ɓiɗɗo baaɗo ni so dañama ko ɓiɗɗo leñol fof donc ko udditare ko yaajede ko ɓamtare
ko ɓural bang yoyi bang donc eɗen belti eɗen mbiya eɗen ñaago kadi nde Allah kadi fuɗɗinta men programme o bisimillahi rahmani rahim gasniren ɗum alhamdulillahi rabbil alamin e oɗo délégation e garangal mon yo Allah waɗ ɗum comme no hajju jabaɗo donc son punni e yaade yo Allah hokku mon kadi yaade ha jañuɗo dow jaam inchallah kadi mbatta noon amen kadi ko wayni taw kadi leelani mi salminimo noon fof joni noon e inde association mo mbiɗon cadre mo mbimi ko almuɓe eɗen beltiniɓe no feewi saabu gonko teski noon mbino waɗi zamane uji ene waɗno cadre uji kono noon ene waɗi heɗɗago hakkude mum e heddiɓe nde garɗon oɗon teski wonko wayli hen ɗum noon ko miijo moƴƴo fof noon e mawɗo président woni Thiam o miiji miijo moƴƴo minen fof ko ɗum waɗi nde min ngari ɗo hen nde min mbayi kono wonɓe gure amen ni sabu ɓe bismi amen ɓe nattina amen e groupe o sa yiidi amen cikkata min ɓoydi min mbaddi duuɓi taw noon min timmani duuɓi ɗiɗi ko garmi ɗo hen ɗum noon eɗen duwonoɓe no feewi sabu koɓe puɗɗi ɗo hen ko ko hunde moƴƴere ko puɗɗi ɗo hen ko ko ɓural ɗum waɗi softini ɓeeɗo ɓe ngare men donc yo Allah softini hettiɓe kadi woɓɓe kadi mbawa arde men rendude men e ɗiɗo jamanuji ɗiɗo sahaji belɗi moƴƴi e mi salmino wono fof e kuuɓal wassalamu on jarama jam hiire mon jibinande fuutankoɓe oɗo saaha hay goto mon arani ɗo heɗade ABCD ala enen fof ndenduɗen ko arde heɗade kanko Atoumane Sy oɗo holko heɓori yaltinande en e nde ɗo deftere wiyade gila dawa dawi holko heɓori yaltinde en Atoumane Sy so tawi mbaɗa namdoma min hoorema mi wiyuma nde ɗo deftere gila dawa dawi nde gandanɗa hoore ma nde winda aɗana ko professeur Khalidou Diallo ko professeur à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar o woni ministre de l'éducation nationale kanko oɗon Khalidou Diallo ko kanko heeɓi deftere nde o jangguide hande laaɓi o faccirinde hande laaɓi o jotti o ɗowi ñalawma deftere nde waɗante weejo ñande deftere nde hollirde kanko professeur Khalidou Diallo o jooɗi e oɗon salle ɗo centre Amadou Malick Gaye mo Dakar ɗo min limi professeur uji jeeɗiɗi kamɓe fof ɓe jangguito université Cheikh Anta Diop mo Dakar te kamɓe fof koɓe ɓiɓɓe fulɓe goto e mabɓe fof ne kadi hay sinno tawi ene farnoro walla yidde muɗum wonɗo tolnino e pulaar kono ñande hen so tawi wonde joomum wanno ko taaɓal gotal ɓeydanima ɗum taaɓe jeenayyi goɗɗe woni sappo sababu nde yidde muɗum tawi jeeyi sababu o ko kanko Atoumane Sy bandiraɓe ene kettima holko woni gila dawa dawi ɗe bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaam hiire moon yo moƴƴere Allah yetto on Abou Gaye mbiyatmi tan ka ƴetti piindi ha heewi a weddima hen a sinkiri hen piindi ndi ko ɓeyda hen ko yo Allah yaafo ko fotano ɗo kadi so tawi ko ɗum duwaw yo Allah yettine en ɗon yettine en ɗon enen kala darni pulaar so gonga minen mbiɗa yurmi on onon wonɓe ɗo ɓe goppuɗon ko galleji goppuɗon ko ɓesguji fuɗɗima heerde kono ko jamma mbayni Allah kadi andi nde wattata minen min kuutoto ko subaka law min koota minen fof e waade noon hakke no min beltoriɗo e ngel ɗo mawoyel baɗo ngel ɗo hen amin jiiɗi dusɗodirde e moɗon jamma o haaɗo haaɗi fof so on keppaki min to banggue am mbeɗa wawi roɓinade kono mbeɗa yiiɗi haalde ɗo gueɗel gotel won teddungal dañmi e nder Dakar walla e nokkuji goɗɗi mi tottama ko wiyete tengade teddungal yogol teddungal so nder ɗangueji pelle kono teddungal ngal gadimi hebde e nder darnade pulaar ko ɗo e suwoyraat 1994 ɗo gonnomi mbeɗa jangguina sal karaté nde gummimi mbaynimi ceerno Mohtar Tall mbeɗa yaha mbaynimi dendagal ɓe gondunomi ɗo amin liggodira e pulaar mbimi ɓe mbeɗa hoota ɓe hen mbi jooɗo ɓe hen mbi yo Allah newnu lawol mi tinani ndeke mbeɗen matani haɗo ummotoɓe mbeɗa yaha ɗo Ba Hamidou oɗo jooɗin o windi deftere
ndikri jommoɗo o windiri ɗum junngo makko hoore e laaji o wiimi mi alanama teddungal mi alanama haydara e gurdam sona nde ɗo deftere o ŋeññirinde junngo makko e hunde hawnide fedde temedde ɗiɗi ɗeero o windiri junngo o wi kam ko ɗum ɗo woni jeenaari maɗa jeenaari gadi ha joni deftere nde ende mofti to wuura amen tuba jeenaari gadi mi heɓde ɗo kono jahanmi mbeɗa waynomo nde o ari em girɗe ne bañ o wimi nda nde ɗo deftere nawande teddungal gilli hakkude maɗa e hakkude mo jiɗɗa pulaade ɗum noon mbiɗa yettam o wimi no poɗɗomo o fuɗɗi teddungal Allah waɗi caggal ɗum tengaɗe kewɗe ngari leppi kewɗe ngari kono mi deftere nde ɓurinimi teddungal fof ɓuri mawnude yam ha joni simo neɗɗo no jooɗoto to ƴetta ko ɓuri no deftere noon nde windirani e noon nde geñirani mbaɗiranno junngo ma totta ɗum neɗɗo ɗum ɗo tigo ko gilli tigol te ko kadi o timmuɗo haɗa men nadde e yewtere nde mbiɗa yiiɗi ɗoftude mon teddugal taw noon wona e dow ɗemgal koye dow yimɓe ɗemdi yimɓe ɗiɗo Abdoulaye Seck jeeɗa koye mawɓe wonnoɓe ɗo kalten ko tarih kañum jogii renndo kañum woni jaynorgal hollata men to gumminoɗen eto gonɗen e dow mum eto paaɗen tawde noon an ko ɗo gonnoɗa hanki aɗa wuurde e mawɓe tawde noon mami ɗo en ɗo hen ɓe mi tawta hen ɗo yo Allah waɗa men enen fof jowten gurdam ha tawtodiren e nokkuji goɗɗi mbiɗa yiiɗi duttana kam yimɓeɓe teddungal sa gayni kadi mi rokka goɗɗo kadi ruttinan teddungal kadi kalanaɓe e nder tarih holno mawɓe gurduno ɗo hen hakkude mumen e koye mumen seydi Seck ɗum tan min ñaagi ma so mintaji tati walla mintaji joyyi ballami ɗi dokken nawni mo nawmo sans filo nawnemo sans filo ko ardi fof ko yamir wari musidɗo o min kam mi wona toɓɗamɗo haalana fewi kono noon tawde ko yamiri en hen ka tan ma en kaalten ko ganduɗenen ko tawnden ɗo ko ardi fof en jetti Allah en jettanima Allah eɗen jarno bandiraɓe fof ɗum noon ko noon tan min gari ɗo gila e les années 80 gila nder min ɗo he min tawi ɗo mawɓe adinoɓe ɗo sukaɓe kadi tawi min ɗo génération ngaji ɗi fof tawi min ɗo eyi ɗum noon ko yettude Allah tan min tawi ɗo ko jokkodiral enɗam yimɓe fof ne jokkodiri ko gurdam belɗam wuranoɗo kadi ko ɗum tawɗon ɗo tawa ɗo ko jokkere enɗam yimɓe fof ene jokkodiri enɗam donc ha joni koye ɗum tan ñagata yo Allah juutno jokkodiral ngal onon sukaɓe onon mbadere ko onon gonoyto mawɓe janggo ɗum noon ko on tinotta noon fof ɗum noon kanko a kuusi on e Allah yoɓmo teddungal nde o ari ɗo nde o ari ɗo o wuurde yimɓe gurdam moƴƴam nden o waɗanno ɗo ko sal karate wonde haamiɗen no wini est ce que minen e haamiɗen joni minen eɗe sikki goni ɗo mawɓe keddiɗo e wuuro he mawɓe ko heddi fof ko hama kadi minen ketti ɗum noon ko yettude Allah tan donc eɗen jarnomo kankone mo jarno bandiraɓe suwoyraat naɓe fof eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah kadi ko Allah rokkimo ko waɗi ko dokke Allah ɗum noon kadi so Allah rokki neɗɗo hunde kadi en jaɓanta ɗum ɗon ko jarnade on tan mawɓe fof e tawa ɗo kene jokkodiri onon e tinoɗon e jokkodiral enɗam ngal eyi ɗum noon onon abu on jarama onon délégation mon fof min jarnimo min jarnimo ɓesdugo fof Allah rokki en yiiɗirde kadi e laabi kewɗi e ko wonaji ɗum ɗo e on jarama تعالى وبركاته caggal yettude Allah eɗen juula e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en beltinima dental arɓe ɗo ɓe fof
jarama on jarama enen wonɓe ɓe fof ɓe saali he en weltiɓe ko sababu nde weltare waɗi meɗen ɗo en kono mbaɗa wawi wiide kala beltiɗo fof ko min ɓuuri weltade kala beltiɗo fof ko min ɓuuri weltade holko saabi ɗum kanko attumani siw o minen ndendi kosam babam de ɗum makko babam min babam no fetta ko babam nene makko woni koddamen woni afo gallamen kañum nehi min fewini min tumani noon somi no keddinira ɗo ni vraiment ko weltare mawde kadi mbaɗi wiya yo Allah hebbin hono makko en yo Allah hebbin hono makko en mi yiyani murtudo aɗa nana murtudo sa yi atumani tan joni kaman kadi e yiidemi murtudo mi yiyani ɗum kono tawde mi Allah walli kam ko atumani ko jogui ko jangat ko ɗum ɗo mi yii ɗum e ngal e on fannu ene wayni mi yii murtudo ni donc waɗi wiya mbaɗon tan Allah jarama on jarama sa tengtinon kadi e délégation arɓe ɗo ɓe toɓe gummi toon o e woɗɗude ni hunde fof nani hen eɗen mbiya yo Allah ren ko renno Allah ren ko renno allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam moƴƴere Allah e moɗon mi salmini on mi juuri moon hankkadi en natanto yewtere meɗen nde mi anda hoto micro o foti fawade hami wawa fewnitade kono nde ɗo deftere nde wiyetede gila dawa dawi konde temedde joyyi e sappo e tati ɗerowol woni hen e ngaro ngo sa tiimi e ngaro ngo tan a andat ngaro ngo haalata ko haala dartul woni ɗo ko Cheikh Oumar Al Fouti woni ɗo ko Alpha Oumar Ceerno Bayla waddi ɗo e puccu ene jogii gaawe muɗum woni ɗo ko Faidherbe woni ɗo ko guerre mondial o tubakoɓe ne kamɗo e koye mumen saruji combat e avion ngaji diwoji Cheikh Oumar woni dow banggue e ñaamo Alpha Oumar Ceerno Bayla woni oga banggue oɗo banggue caggal ga woni ga ko wiyete peinture rupestre ko faati e nate e gueɗe mbaɗe noon ko wonanno hen ko deftere noon so tawi ene woodi ko wiyete tiitonde walla lowdi deftere ma a ƴetti tiitonde ene wawi adade ene wawi sakkitode gila dawa dawi wonno adan muuyo meɗen windude ko l'origine des chiffres hedde 1997 puɗɗimi windude ɗum ha ɓooyi donc mi dañje defte mum kewɗe janmi tan koye defte ɗiɗi affaire iwdi silsile limore en waɗi ko wiyete iwdi bindol en waɗi ko wiyete iwdi limore mande hoto iwdi bindol hono bindol ardi en waɗi kadi ko wiyete iwdi limore holno limore ardi joni noon yimɓe leƴƴi ɗi fof ene lima leƴƴi ɗi fof kadi ene bindanno e bindirgol mantode yeehi ha ɓooyi Allah longinimi yomi waylu mbaadi ndi ɗum ɗeɓar fenguirde seeɗa e raɓɓiɗe mi yaño mbeɗa min nattina ɗum e nder gila dawa dawi o gila dawa dawi sa wi gila e nder pular wiyete ko tuggirde tuma dawa ko inde dawa ko inde dawi ko gollal dawde joni noon gila dawa dawi nde Moussa Sow walalde min gaddan ɗum deftere nde amin présenté mo o wi o sikkanno dawa ko neɗɗo wiyete noon gila dawade dawi nde ana wawi wonde ene jogui firoji mum ha heewi firo men enen e ɗemgal pular sa wi gila dawa dawi manditiɗen hen koko ɓuuri woɗɗude e goɗɗugol e puɗɗugol dawol gila e godal walla gila nde gollal neɗɗo ummi fuɗɗi ummade e nokku fayande nokku ene fayno gollal ko nden ngol dawol
dawol gurdam dawol tagore dawol neɗɗo ummade e nokku mum faade e nokku dawol ummade rendo faade e rendo ɗum ɗo fof ko wiyete ko dawande joni noon gila dawa dewi ene waɗi kadi ko anduɓe jeehi ha ɓooyi jiiti ko wiyete big bang mawɓe meɗen wonnoɓe ɗo heno ko wayno Saydou Kane professeur Saydou Kane walla ko wayno Mouride en batti wiyde gila dawa dewi jaadini ɗum e ko wiyete explosion big bang mo ganduɗa mbiyata ko l'origine de l'univers kañum woni iwde fuɗɗode taguiefu ngu fof no diidori noon ɗum noon cuɓiɗen tiitonde nde e nder tiitonde nde gadoriɗen fof haalde heen ko haala kecciɗgol kaaƴi namdiɗen namdal hol fof ko andini haalpulaar en hayre meeɗi heccide e nder tarih haɓe mbi gila kaaƴe ko kecce gila kaaƴe ko kecce namdoro ko hunde ɓooyde gila dawa dawi mandini ko hunde ɓooyde joni noon sa ruttima to banggue science nde gila dawa dawi waɗi nde bulɓitande fuccitande mawde nde waɗi nde waɗi ko deltande deltinode nde ko kayre woni e rebde yeehi ha ɓooyi nde wone wadde refroidissement ko mbiyata refroidissement ɗum laatere wone formade ɗo waɗata refroidir ɗo ko ɗon noon hankkadi wooda ko yaɓɓa heen yimɓe wooda hay joni so volcan waɗi so tawi laavu o fuɗɗima sarade tan jiyata ko wona e debtude ɗo deftere ɗo so woodi ko yaɓɓi heen walla hayre weddimen tan ɗum ɗo maande nde heddot ɗon ma yi ɗon hunde batte ɗe no gandinma ɗum ɗo de nde hecciɗi nden no neɗɗo gonɗo e loopal ni jaɓɓa heen tan jaaha sa yaɓɓi tan loopal ngal teppere ma heddot ɗon nato ɗon ɗum noon wiya yimɓe ɓe mbimi ɗo mataw ko ɗum andini leñol ngol so ngol ɓooyano gila nden ngol wawa andude hayre meeɗi heccidde wonko waɗi feere ha dey sababu pulaar andi hayre ko heccidde ko gandal ɓe kutorino ɓe jangi haɓe gandi hayre meeɗi heccidde walla ɓe tawtoronoma nde kaaƴe ɗe goni kecce nde ɗum fof ko namdal ngal ene jaabo ɗum e nder deftere nde yi ha ɓoyi kadi ɓe gaddi helmere wonde kadi e cifotode kadi ɓoygol tagoyfu ɓe mbiya ɓe mbiya kadi wango leydi jaakim mbima hol fof ko andinta pulaar leydi ene wango gila enen en cuwa janngude garde tubakoɓe ha mbawen andude ko wiyete la terre tourne ko ɓe mbiya wango e wangade wango leydi ene wango mbimi kadi namdal hol fof ko andinta haalpulaar en leydi meeɗi wangade leñol fulɓe eɓe kaala kongi taw kongi ɗi ene dondi gandal dondigal mana te yimɓe ɓe ɓe jaggirta ɗum tan ko no yewtere ni walla no haala ni ene tan no littérature ni wiye joni wango leydi wango e wangade leydi ene wawi wangade halpare jeeya ha ɓoyi gara kadi ɓe mbima Allah wi nde alam tara anna samawati wal ardi kanata ratqan fafataqnahuma mbere on jiyani leydi e kaaƴe ndi gonno koko ombodiri tan min feɗɗiti hakkude min ɗaktitiri ɗumen joni noon halpare mbiyanma leydi ene ɓadino asman kadi gadduɗen nde ɗon ngal ɗon damal leydi e asman ene takkodirno woɗɗano asman woɗɗano e nder pinal pula halpulaar en ɓe fulɓe mbiyata ko asman woɗɗano ko ɗo wonno joni noon dewel jawanɗo ene unanno ene teɓɓo ungal ngal wona fiide dow kammu ngu malaikaji gulliti ko wiyete ko ustour walla ɗum wiyete ko wiyete légende ko légende wona histoire légende histoire ɓurtinaɗo ko ɓuri ko woodi cimtol gorgol ngol ɗum mbiyata ko asatir en ɓen mbiyata ɗum e pulaar ko cimtol ene mofti ceemtol ene mofti cemtol cemtol ɗum ɗon wiyete ustour ko mbiyata e français légende ko joni noon o wiɗo so dewel jande ɓe una so ɓe beddima unude ɗe puɓɓo e asman o waɗa kolon malaikaji kaɓe mbi Allah ɓeɗo de tampini ɗumen ngabbinan ɗumen asman o ayi ɗum ɗo firti ko sa ruttanima gandal mbiyata ko holko andinnoɓe asman woɗɗano holko mbere ɓe koye gandal won gandal mandintuma wiyatama ko ngol ɗo leñol maraw ene joguino ko ɓuuri ɓoyde gandenoɗe jangguernoɗe ko wiyete gandiwal ko ɗum addante meɗen wawde famde puɗɗoriɗen ɗon naatirɗen ɗon mbiɗen holko tagui eɗen poti janngude dartol ko hunde wonde fayida ngari dartol ko kañum jogui kala hunde fof ko jiiɗa e aduna ene jogui dartol en mbiɗo Allah ala dartol kono ko tagui ko ene jogui dartol Allah kañum e wonu mum e gotago muɗum Allah e mangu mum e wonu mum e gotago muɗum ala dartol kono kala ko Allah tagi ko ene jogui dartol neɗɗo ene jogui dartol muɗum gila nde Allah tagi ɗum haɗo haɗoyta tageefu ngu
gila ñande Allah wiyata ɗum ɗo ko khalaqa ɗum lamma aradallahu an yahlugal khalqa khalaqa jawharatan min nuri nde Allah muuyi tagde tagore nde o tagi ko wiyete ɗum ɗo ene gabbel ɓurgel famɗude o yaltini e tawi koye annore makko ɗo yalti o tagi ɗum tagi fof heen yalti wadde noon ɗon nden tagore andama ɗo tagore fuɗɗi joni noon aɗa wawi waɗande ɗum sa wi aɗa haala tarih hande Ablaye Seck alay sago mbiya Ablaye Seck jibinako naggam o jiidi koye naggam bammakko wiyete kaari bammakko wiyete kaari yummakko wiyete kaari o mawni koye wuuro kaari o ɗanni ko ɗo o jaggi ko ɗo o liggi ko ɗum ha ɗo yarate ɗo ɗum ɗo woni cimtol kono Allah a wawa wiide noon Allah a wawa wiide ko ɗo o fuɗɗi tawi noon a wawa wiide ko ɗo o jibina ko ɗo o fuɗɗi wadde mbiya wala dartol makko ko tagi fo ngu tan mbawɗa haalde muɗum kono kanko e zati makko kanko e wonu makko e gotago makko wala dartol sa rokkimo dartol tan mbiɗa ko Allah ene jogui fuɗɗode ni tan foti cimtol dartol waɗi kadi koko wiyete cimtol hunuko e nofuru ene waɗi darti ɗi yimɓe ñaggata darti noon fayi koye dartiyankoɓe neɗɗo no wawi yarude dartol ko wiyete archéologie neɗɗo no wawi yarude dartol ko wiyete ɗemɗiyankagal neɗɗo no wawi wittirde dartol ha feere bolwole foyre askoji e fof e jiidigal ɗemɗe e jiidigal ɓalli dartol bindogol e dartol ubbiteɗe ha yonta meɗen joni noon yontaji ɗi kadi peccuɗen deftere nde e yontaji mbaɗɗen yonta gueteɗo gila dawa dayo mbaɗɗen yonta ɓoyɗo mo wiyeten gila kaƴoke kecce o ɓereɗen nadde hen yeehi ha ɓooyi garɗen e yonta hakkudeji garɗen kadi ne e yonta ko wiyete tawtoraɗo ko woni temps contemporain so en ƴetti dow o kalaten toon ko haala gila e fuɗɗode tagode naaten ha jettoɗen banggue leƴƴi ɓurnoɗi ɓoyde telloɗen eɗen tello ha garɗen e laamuji tekruɗi garɗen e laamuji Souleymane Balen garɗen e laamuji ala deniyankoɓe garɗen e laamuji Souleymane Balen révolution toroɓe jaaɗen kadi ɓeɗo fof arabeɓe wuurnoɓe gila e jamanu sahabaɓe won hen ko 400 caggal ferko won hen koye nder koye ko wayno Waqidi en walla ko wayno El Bekki walla ko wayno ibnu Raqiq ɓeɗo fof ko winduɓe e nder tarih meɗen enen ɓen ɓe binduɓe e tarih men ɓe noon gila nde diine l'islam natata nde ko ɓeɗon jiɗɗen rewde seeɗa e bindande mumen mbawen famde holko ɓe kaali e meɗen e holko ɓe kaali e nder tarih o gati ene waɗi jeddi simo hande wo dariɓe mbi wona fulɓe gadi nadde diine l'islam fawade inde ma en garoy hen joni noon kanko El Bekri o wi gadoroɗen ko wiyete Afrique ko Afrique holko woni Afrique inde nde hoore muɗum El Bekri wi Afrique ko kayre woni wiyeteno ko ifriqiyatu ene fira joom towal en ko ɗum inde leñol woɗɓe ɓe kadi mbi waɗi ɗum wiyede ifriqiyatu ko Afrakis ibnu Abrahata ibnu Rais ko on honoyno yano waɗoyde honoyade no waɗoye gueruji to banggue e nder banggue Sahara o kañum yano waɗoyde toon haareji muɗum ha yetti hirnangue nden noon o yeehi o honimo e nokkure nde e leydi berbere en ɓeeɗo berbere en wonɓe dow hedde banggue Algérie o ɓayen ma ouro banggue nden o honima ɗon inde nde innira inde makko kanko ifriqiyatu o caggal ɗum woɓɓe ɓe kadi mbi ala Afrique ko ɓi annabi Ibrahima ɓiɗɗo mum goto debbo mo dañcuno e joom suudu muɗum ene wiye biyeteɗo Futori walla Futori mi ronki andude inde nde no bindirta ni fewani ɗemgal arab mbere ko Futori walla ko Fuɗori walla ko Futori ko kanko ari koye deftere El Bekri hay raqi gaddi ɗum joni noon ko oɗon ɓi annabi Ibrahima debbo ko onne laamino oɗo nokku inde nde yaltina e inde muɗum eyyi ko ɗum waɗi mo wiyede noon woɗɓe ɓe kadi mbi inde nde nooti ko inde leñol innirtengol ifriqiyatu ifriqiyatu eyyi woɓɓe ɓe taw kadi ne ko waɗi noon ko ɗum iwdi leñol geñgol gotol ne hoɗanno e won nokku ɓe mbiyatno ifriqiyatu caggal ɗum kadi woɗɓe ɓe mbi ala kañumen gaƴori inde nde ko libiyenkore ko inde libinaɓe libinaɓe libiyenkore naɓe ko ɓen inniri ɗum ɗo ɓinguel dewel gotel ene wiyeteno noon ko ɓi Yakut bun Yunus ko on mahno wuuro wiyetengo Memphis to Misra to Égypte ko ngel ɓinguel dewel laamino Afrique on banggue kala ni woni innira inde muɗum wertago ngo noon wertago wiyete Afrique ko e on tuma wertago nde o wi falde nde haaletede nde juutedi keeri muɗum
dugguno ko funnaange barka haa yettoyii to wiyetee ɗañja mi sinno eɗen joginoo projection waɗan ɗo ɗum ɗo en walla won ɗo kamɓe arnooɓe wadde diine jihadde ɓe naatata nde holno ɓe tellori e gure ɗe ɓe naatatno kono ɗo waawa wonde en wayen ɗañƴi fof limre ko hakkunde Tunisie tan e Algérie ko toon ɗeɗo golle en tello haa yettoo baŋnge Mauritanie ɗo en ɗum wonno o wertaango maɓɓe ɓe jooni noon ɗañja kañum woni jeeri dow gayane ete ko mbiyeten gayane Mauritanie ko ari haa yettii ɗañja eyi juutendi ndi tuggi ko maayo haaɗngo ko baŋnge funnange walla baŋnge hirnaange gayane haa yettoyo leydi ɓaleeɓe haa yettoyo maayo haaɗngo juutendi ndi tuggi ko maayo haaɗngo haa yettoyi ceene leydi ɓaleeɓe tuggi ko maayo haaɗngo haa yettoyi ceene leydi ɓaleeɓe ndin kadine ndin leydi ɓaleeɓe ndi ɓe kaalata ndi jiɗmi ko yen kettuteede baŋnge géographie maɓe kaalaro haa mbaawen anndude holto kaddunde e safalɓe e keeri meɗen ndeen e on tuma leydi ɓaleeɓe mbi o ndin leydi ko kaaƴe toowɗe e ceene jokkondirɗe tuggi funnaange haa yettoyi hirnaange ɗo kam eɗen nganndi ndi leydi kam wonaa Fuuta men mo konnoɗen hannde o ndeke noon so en wiyee jeeri Fuuta wadde poɗɗen ƴeewde ko ndi ɓe ciforoo ndi kamɓe ɓe jettoynooki toon ko ɗo ɓe kaatnoo wadde mbaawen anndude holto ɓe cifontoo meɗen eyi e wiide Abdourahmane al Jalali nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam e hoore muɗum ene anndunoo Ifriqiya o Afrique o ɗum tan wonno ngel ɗon ndeen falde tan wiyeteno Afrique caggal ko nde tuubakooɓe ngaroy nde walla kamɓe ɓooymaɓe nde ngarre mbatti wi ɗum noon hankadi watti wiyeede Afrique o jokki o wi kadi nelaaɗo sa alayhi sallam kañum ne nuliino sete gooto yo yaa hedde Afrique nelaaɗo nuli sete yo yaa Afrique so yehii Afrique nden nokkuure wootere nan toon jehee baŋnge hirnaange nokkuure wootere nan toon ene wiyee Afrique hedde Maghrib nde heedi hirnaange o wiiɓe so ɓe njehii haa toon nden sete o yehii haa yettiima toon nde ɓe kooti ɓe cifanii nelaaɗo cattugol ɓuuɓol ɓe mbii nelaaɗo o nokku ene ɓuuɓi ɓuuɓol ko ɗon tan waawi haadde ɓe ngarti o wiɓe ahaa kay ko nokku keewɗo ɓuuɓol kono ko nokku ɓurɗo heewde baraji e moƴƴereeji woni toon ni o sifori kanko nelaaɗo Afrique on Afrique wiyetenooɗo o jokki kadi hadis o kanko Abdourahmane al Jalali o wii hadis gooto kadi ari wii nelaaɗo wii ma jihaadi darto e kala denndaangal gure e nokkuuji e leyɗel ɗo wonno ɗo haa heddii nokku gooto ene wiyee Afrique ɗon toon jihaad wattinta nokkuuji ɗi fof ma jihaaduji dartorno haa e dow oɗon baŋnge eyi o haala ka hadisaaji ɗi ene ngarda e ɗum ɗo paamen toddii tan ko falnde wootere duunde Afrique adanɗe haalirnoonde nde woni dow ndiiɗo jeeri ndi eyi hay sinno noon wontii hannde Afrique inde nde huubtondini denndaangal dongre nde fof no nde jiidorinoo tawnoo ko nde tuubakooɓe ngari nde kañumen ngadi addude ɗum kono enen ɓaleeɓe wonaa ndeeɗo inde mbirannoɗen Afrique enen wonaa Afrique mbiyannoɗen duunde meɗen nde mbiyanno ɗum ko aadamaare walla ne jogii aadamaawa inde aadaniire taw ko duunde nde ene gooto fof ne joginoo kadi fawroo koye leñol innowol ngol mbiyete gonɗo ko alfaare ne indi ɗum kadi enen en keewaano en nganndidaano duunde nde fof hannde laaɓi neɗɗo fof hoɗatnoo tan koye wertago muɗum inna ɗum mbiyen ɗum Fuuta walla mbiyen ɗum Doori ɓe mbiya ga Jelgooji ɓe mbiya ga hene Adama o ɓe mbiya ɗum nden kono duunde nde Afrique nde ene jogii tan enen kam ko Adama o tan mbiyanɗen ɗum tekruur ko mbiyeten tekruur ko e ruttaade kadi haa jooni e ndeer almasalik walla mamalik ko deftere El Bekri o wii sa yewtii banu jadala en tan rewata heen ko bilad Soudan bani jalat sa rewtii leñol biyetenongol El Bekri waɗata ko jarale kamɓe tarih nden ɓe ngannda ko wiyete géographie ko ya windu ɗum ɗo kaala ɗo toɗɗoɗa limta distance ala ɓe mbiyatma ɗon ko sa ɓenni wuro kaari pawata hen ko wuro kaari sa ɓenni ndiɗo ɗo nganɗo nduɗo weedu tan pawata hen ko weedu naggam ko ni wonno ɓe cifortono kamɓe kodki joni noon o wi sa ɓenni leydi nokku bani jadala en tan rewata hen ko bilad Soudan woni ɓaleɓe ɓe kadi ɓe goɗɗatano ɗum ɗo ene duƴƴodde kamɓe gatotoɗa duƴƴade e ɓaleɓe ɓe fof ɓe gatoto ha yettuɗade e ɓaleɓe ko wiyeteɓe tekruur en koɓe ɓaleɓe torunkoɓe walla mbiya jalunkoɓe kamɓe ɓe ndewanno ko tooru ɓaleɓe ɓe kadi ɓe gadotoɗa duƴƴade kamɓe wiyeteɓe tekruur noon ɓe ndewanno ko jalnguji biyeteɗi Dakabir ko ɗon helmere tekruur nde hermere tekruur nde ko nde berbere inde berbere en ko ene gasa taw ko kamɓe indiri men tekruur en
siwu helmere nde o wi ko sanam wiyeteno noon eyi ɓe ndewata ko dakabir te e lumo kanko mo haalata o yontida koye yonta wari jaɓi njaay en wari jaɓi wona wari jaɓi njaay wari jaɓi ɓi rabis laaminoɗo nde on laami tuubi naati diine ko nden ko ɓuri heewde e dendagal wonnoɓe e tekru puɗɗi kañumenne naatde diine l'islam hankkadi dañi doole wonti on naati diine hedde ɗum hawrata ko kanko wari jaɓi ibnu rabis o maayi ko 432 woni 432 ko hedde nden o yaltata aduna eyyi o wi hannde o tuma mo haalata o kanko el bekri dendagal yimɓe tekruur fof ko juulɓe sa yewti tekruur ndewnata hen ko wuro ene wiye cile waɗatama wi ɗum cile ɓe mbawa windude ɗum par ce que wodata ko siin tan e laam e yanata wiya awa sile walla sule walla cile ɓe mbawano windude caractére haɓe jaltina ɗum ɗo ɗum ha laaɓa sa ɓenni ngoɗon wuro tuubni ngoɗon wuro e on diwan o nokku tuubni ɗum ko wari jaɓi jeey walla wari jaɓi tan mbasen jokkoyde e jeey hade jeey ɓe beltade joni noon o wi rewata hen ko gana o wi hakkude wuro cile e wuro gana ene yarane balɗe nogas ƴetta joni ko woni konu sa ummima o yawti tekruur en gummima tekruur ko dow ga waɗi koddiren tekruur ko oto banggue woni e goɗɗo balangol sa ummima tekruur o a tellima a ummima hedde tunisie ari gara ha ɗo wiyete cile sa ɓenni cile hakkude cile e ganna jaranta ɗum ko balɗe nogas noon ko yarante ɗum ko nokku goɗɗum ko nokku goɗɗitiɗum ewa o wi kadi sa ɓenni ɗon ndewata hen ko wuro wiyete hen ko galammu wuro galammu hen ene wawi wonde wuro sarkulleɓe eyyi kono so en duttima to gonɗo dow to hono tubnade e tarih al garbe ifriqiya e hadis wal maasir ko Uqbata bun Naafi kañum adi fodde tali pucci muɗum e konuji diine l'islam ha yetti ko wiyete tekruur ko o yetti tekruur sa ruttima e deftere kanko el bakri tarih garbe ifriqiya al hadis wal maasir taw kadi windi ɗum ko kanko el bakri kanko haalluji mabɓe nder deftere wiyetede almasalik wal mamalik o wi Uqbata bun Naafi ko kañum adi nde ari e nder en adda diine l'islam nde lomti ɓennunoɓe ɗum ɓe ko kañum adi yettade e tekruur en ko kañum adi yeehi ha yetti jihad mum faandi tekruur en jordire mumen ko hedde hitande 60 ene yaara e fergo ne yaara e 60 fergo diine l'islam fergo ene yaara e 60 fergo ko tuggine nelaɗo feri ari madina nde tan ko ɗon premier jour o ko ɗon ɓe ƴettata hankadi woni fergo fayi hankadi ko aroyde fof ɗum mbiyeten fergo ewa caggal ɗum o yi kadi kanko o jofodiri kanko Abou Bounassi o fandima frontiére uji hedde ɗo wiyete Gana kono koye kotol makko nde o hotata omo rutto nde ko nden o fulɓodiri e safalɓe berbere en o haaɓe mumen e gardo goɗɗo biyeteɗo kusalata walla kosilata ko on kono muɗum mbari ko kono mum addoma on ujunnaji 5 yimɓe walla ujunnaji 6 yimɓe noɓe kaalata ɗum ɗon on kusalata ko on waɗi ko Uqbata bun Naafi tawno nden ɗum kadi hawri koye hitande 62 ene yaara fergo ene yaara 62 hedde 600 walla 640 700 walla 680 ewa caktogol diine l'islam noon no ɓuri yawrude no saktori konde yeehi ha laamɓe tekruurɓe naati diine l'islam kañumen e laamɓe ganna nde naati diine l'islam ko nden on kadi ɓuri yaade fande kono ɓe jooɗima ma won duuɓi 300 e nder tarih e nder ɗo tawi jeerede nde ɗo fof noɗo didorno berberen ɓe fof naddani diine berberen ɓe en waɗi hen ɓe fulɓe gadi ɗumen nadde diine en waɗi hen ɓe sakkiriɓe fulɓe nadde diine wona kamɓe fof nadde diine eyyi ɗum kadi eɗen poti famde ɗum e nder tarih caggal nde laamateri ganna e laamateri almourabitoun en noon hedde 469 laamɗo mumen biyeteɗo tunkaminin naati diine kono ɗon hankkadi noon adi seeɗa nden yimɓe fof noon puɗɗi naati diine wonande kamɓe kam wonnoɓe e lampire ganaɓe ewa deftere biladi singid tawa deftere wotere ene wiye biladi singid windi ɗum wiyete ko almanaratu wa ribab tawi windi ɗum ko Khalil Nahwi kanko binduɗo deftere wiyetede bilad singid nde o wi bilad singid inde mum nde andirano inde mum ɓoyde wiyeteno ko bilad tekruur
bilade Shingit ko Mauritanajo kanko biyeteeɗo Khalil Nahwi o ko Mauritanajo windi deftere wootere mawde wiyete ko bilade Shingit o wi ko wiyete Shingit e hoore muɗum andirano e nder tarikh ko ɓuri ɓoyde wiyeteno ko bilade Tekrour ko Tekrour en konno ɗon wadde ɗum ɗo kam laɓɓini ha laaɓi ko enen koye nde ɗo falde gonnoɗen kanko oɗo ene ndeno haali ɗum o wi e jamanuji jewtuɗi Abou Abdoullahi Daaɗi mbi onon Mouhamed Boun Aboubacry Siddiq Albertidi o maayi ko hedde kanko wini nde ɗo deftere hedde ujunere temedde ɗiɗi sappo e jeenayi hadde 1804 wonata caggal jimneɗa ni 800 kanko o mahi koye nder nde ɗo indi o wi ko bilade wiyeteno kadi ne Shingit ko kañum wiyeteno bilade Tekrour ɗum kam ene laaɓi ha laaɓi e nder dartol wonde ko ɗum woni Tekrour Tekrour ko falde yaajde juutirde banggue funnague ha to Adghayi o wi e to hirnague mum ha yettoyi maayo bani Janadiqa sa ƴetti banggue funnague walla banggue hirnague mum ha jeɗɗa nokku bani Janadiqa ko ni ɓe kaldata e nder kamɓe géographie maɓe mbiyat maran ko tuggi ngoɗo wuuro ha ngoga wuuro jaajini muɗum ko ni o wi noon foti joni noon to rewo o wi ha Beedel Bayda e to worgo ha yettoyi Adrar firti ko Fuuta oɗo bilade Tekrour nde jooɗi ɗo laamutere Tekrour nde jooɗi nde wona to banggue Fuuta men mo kalteno jooɗino ummade Adrar fayanma ɗo ha yettoyo dow diwso ɗo en ha fayanma hakkude frontiére algérienne fayanma e ɗeɗon banggue tunisien ko ɗo bilade Tekrour wonatno tawde kadi Shingiti ko hen natata e sifa makko kanko o wi kadi ene teska Tekrour wonde ɗum laamateri gadidi nadde diine l'islam e nder Afrique ɓaleri e ɓaleɓe kala no ndidirno tene ko lamɗo mabɓe biyetenoɗo wari jeeɓi o nden on naati diine o yaɓani saktude diine e nder laamateri ndi kala no didorino Khalil Nahwi kañum ko noon woni no haaldi El Bakri kadi ko noon woni no haaldi Tekrour e wiide El Bakri no siforino kanko wimen ko ɗum jalan en paami kam Tekrour o wiyatno adan ko jalan ko ɗum wonno o wi kadi laamateri Tekrour ndi fof ko ndi julɓe e on tuma ko kamɓe Tekrour naɓe piɓodirno mbadduno fimde hakkude mabɓe almourabitoun en ɓe jaggodiri ɓe pellit darade hankkadi ɓe cakta diine l'islam o ha laaɓa ɗum ko kamɓe ɓeɗon fulɓe wiyeteɓe Tekrour en ɓe ko kamɓe jottodirno e almourabitoun en ɓe dokkodiri mbaddi junggo e fandu ɓe tafi kono mawdu pour yaade ɗo yaade waɗoyde hankkadi diine l'islam tawi kadi hawri koye Yahya ibnu Oumar e hitande 1949 fergo en yaara e ɗum ɗo en 1949 ene hawra e ujunere e capanɗe joyi e jeegom woni 1056 ko nden almourabitoun en piɓodirno e laamu Tekrour ha joni de deftere bilade Shingit nde gonɗen e haalde e muɗum ene hertini keeredi wertago leydi Tekrour hay sinno dartiyankoɓe ɓe fof noon ene lurdi hen tuggi ko wertago wongo hakkude maayo Sénégal fayi maayo Niger o telloyo kadi kanko bilade Tekrour bilade Shingit o o wiya kadi o nattinori ken kadi ha ɓoyi kadi nattoya bilade tugatma maayo Sénégal ha yettoyo Niger ɗum ɗo fof kadi Tekrour wattinino hufde ɗum fof ha laaɓi jeetinoma e laamateri muɗum wadde noon e laɓɓingol tan o yettima Niger ngabbita ha walata wadde ɗo so en paami enen e safalɓe en ɓooyi hoddude safalɓe ɓe koɗiɗo guila e guerre de Tunis kamɓe tubakoɓe gadi duƴƴodirde ɓe ɓooyi e diwan o hay goto wawa wiide safalɓe wona e Mauritanie naajo hay goto hen capato so darima wi pullo walla ɓaleejo wona Mauritanie naajo haali tan koko wela en yiiɗi fusde leydi walla ene yiiɗi ɗawde kono leydi ndi kay kamɓe e koye mabɓe to banggue tarikh kamɓe fof eɓe kawri wonde ɗo tan ngolɗo balgol mi haalani pour taw ngolɗo balgol ko koɗɗen ɗo homnoɗo wiyeteno ko bilade ko Tekrour wonno kamɓe fof eɓe gandi ɗum wadde noon ko frontiére uji men ɓomɗen ko hoddade e meɗen ɗo enen ken tellotonoɓe eɗen peere eɗen gegga waɗi ko runjoji yimɓe gonat ɗo ha ɓooya dunje so geggi paya banggue goɗɗo joni noon ene waɗi tariki yankoɓe jiiɓoɓe jiiɓu ɓurtundu holko ɓe mbiyata ɓe mbi wari jaaɓi jeeyowo ko soninki o wonno wari jaaɓi ko soninki par ce que inde nde wona inde fulɓe ko ardi fof e on tuma waɗi wiyede sellani on tuma inɗe meɗen ɗe joguiɗen hande ɗe wona ɗe guinnirten ɗen nde ma diine l'islam naate e meɗen fodde duuɓi temedere nde mbatɗen wiyeede Abdoulaye nde mbattuɗen wiyeede Amadou
nde mbattuɗen wiyeede Mouhammad nde mbattuɗen kono inɗe meɗen goonga gadanteje ɗe wona ɗen wonno wari jaɓi mo binda ɗo noon on waawi wonde ni waare jaaɓi on waawi wonde kadi wari jaɓi sibu ko waaw e ara tan e alif e ara e jim alif taƴ mbaɗa e baajoor tan mbaɗa e yanar ko ɗum ɗo woni wari jaɓi o ni ɓe bindirti ɓe mbawa windude caractére enen mahariji me e kongi meɗen ɗi arab wawa yettinde ma laab sinno ɓe binduno ɗum tan koye caractére latin e on tuma nden ɓuranno wawde labtude walla taw koye caractére ɗeɓe ɓen sinno ene bindeteno ɓe ƴettir ɗum joni noon wari jaɓi o no wela hay labba ɓiyi ko biyeteɗo labba o labba lobbo labba labba lomti wari jaɓi jeeyi e laamu tekkuɗo eywa won goɗɗo taariki yanke on kam o wi tan ko laamu tekruur en kañumen ngadi fulɓe tekruur en fulɓe ɓe ngadi lampire gana naatde fodde duuɓi capanɗe jeegom duuɓi capanɗe tati e nayyi naati diine tawi ɓeeto naatani enen nanni ene famni soɓe diine l'islam nde arata nde noɓe gummortuno dow eɓe tello ni ɓe dañat ɓe ngara e oɗo nokku ɓe gona ɗon ɓe daablo ɗon fodde ko juuti ɓe ɓen nayi ha ɓooya kadi ɓe ɓosa ko yaadu ngelooba walla ko yaadu yimɓe ɓolɓe koye mumen ummaade eggudu faade wuro faade wuro ene leeli haa maayi diino o ɓuri yaawde tan ko nde ummi tan hoore égypte nde nde wonno ɓe takkoro ko balngol geeci ngol waawde hawrude ɗo en meeɗaano yiindirde en jiindiri en meeɗaano nanodirde en nanodiri en meeɗaano andodirde en gandodiri lewlewal communication noon kañum koye ɗeɗo koyɗe tan woni ko yahat tan koye pulaar kala ko woni pulaar ko luundaki l'islam minen ko nder darde min dari koye ɗum min jahata jamma e ñalawma subaka e kikiɗe woppude min haajuji amen e hammuji amen yontere jonte ɗiɗi lew emin goni e nder ladde tuula heela emin goppi ɓesguji emin goppi fofof ko pulaar tagi ɗum mo kala ne kadi koye ɗum min noddata ɗum wadde emin jetta Allah emin jetta on an la maire e minnul ma tawde ko an woni ɗo représentant laamu ngu hannde o ko an woni jaahiga numéro 1 ganden ɗum kadi mbasen famɗinde ɗum lewlewal communication ene nulma e maire o emin calmina ɗum emin juuro ɗum emin ñagonomo Allah moƴƴere cellal balɗe juɗɗe e battane moƴƴe sinno ko sago amen hade amen yaltude nokku o min jaɓɓa koyɗe amen min tawoyemo haa ɗo woni min calmodira e makko min juurodira e makko min duwodira e makko min gostodira e makko miijoji hay goto annda ɗo aduna wiyata kono noon ko ni Allah haajiri kono emin nulma aɗa yona kono noon ne kadi waali nokku o ka jaalika ko hono noon emin nulma e muɗum kañumne kadi emin calmina ɗum emin juuro ɗum emin duwono ɗum hono préfet o e hoore muɗum hono ngal nulal min nulatma e muɗum commandant de brigade gendarmerie commissaire police commandant armée o commandant douane commandant gendarme kala e maɓɓe mbawɗo wonde ɗo tawi tan ka neɗɗo laamu minen lewlewal communication emin ɓurti paɗe amen e yeeso maɗa min calminma min juuroma min duwanuma nde tawno ɗo keɗɗa ɗo ko Allah hennuma ɗon wona hoorema gonanɗa ɗon ko ɓesgu ngu tawde noon ko ɓesgu ngu gonanɗa ɗo so tawi min gummima to min mbawi ummade fof min naati e nokku ngu minen min janti min jeytama e ɓesgu maɗa tawde noon min jeytama e ɓesgu maɗa nomin dokkirte respect ɓemin goppitoɓe ko noon min dokkirta on onon ne respect ɗum noon lewlewal communication salminima juurimama kono min calmini autorité ji laamu ngu kala noɓe potiri sernaɓe meɗen dañɓe arde eɓe dañani arde mo kala e maɓɓe ne min calmini ɗum min juurima ɗum min ñaguima ɗum duwaw min mbaynima ɗum woni sukaɓe meɗen cadre uji wonɓe ɗo henna wonɓe e service aji muɗumen emin beltani Allah emin beltani on emin duwono on emin ñagono on Allah hono komin ñagonto koye amen emin jiɗani on hono komin jiɗani koye amen kadi min jiɗani ɗum ɓesgu amen nde tawno haalama haaltama cadre uji ndewino ɗo kono wonno tan ko emin cuhli kaƴa ndehe mbaɗoyi kono ala coccodiral natodiral wodano ɗum ɗo Allah addi ɗum hande o emin mbasiyo on minen lewlewal communication onon sukaɓe cadre uji ɗi onon sukaɓe cadre uji ɗi nde jokkodirton e caral
pulaar wonde ɗo henna mbawon wonde pareji maɓɓe mbawon gollodirde e maɓɓe kono noonne kadi fedde ɓamtare pulaar Mauritanie catal muɗum jooɗingal ɗo henna e suwoyraat emin mbasiyo on to bange laamu meɗen gonguɗo ngu jokkodiral hakkude moɗon e muɗumen kala ko oɗon mbaɗa hay sinno wona onon tan wonande dente meɗen gonɗe ɗo ɗi kala ko eɗen mbaɗa hore kumpinen ɓe hen hay sogon hay dar hoto kumpinen binden ko poɗɗen wadde ko jiɗɗen wadde ko no jiɗɗen waɗirde ni ede jiɗɗen wadde nde eɗo jiɗɗen wadde ɗum ɗo nawanen ɓe kolliten hadema wiide o jaɓata ya hawo wiima ala hadema jogade sikkitaari mato so tawi mi yeehi ko ɗum ɗo walla ko ɗum ɗo ala yah ha jettoɗa mbaɗa ko poɗɗa wadde ko nde tawno kanko ko ɗum joƴƴinimo ɗon ko rende e hisnude joƴƴinimo ɗon ko moƴƴinde joƴƴinimo ɗon ko fewnude tawde noon onon ne kon moƴƴinoɓe kon fewnoɓe kala ko mbawɗon wadde koto kumpineɓe laabi ene ngoodi binde lelnon programme on ko jiɗɗon ko nde jiɗɗon ɗum nde ɗo jiɗɗon ɗo eno jiɗirɗon ni nawanon joomumen teddinon ɗumen teddiniron ɗumen noddon ɗumen ne kadi e nder activité ji ɗi mbaɗa hon ɗi ɓe mbasa humpede ɗum kam ɗumen mbasito on yo won jokkodiral hakkude meɗen e laamuji meɗen ko wona ɗum ko lewlewal communication ene jarno hono fedde ɓamtare pulaar catal muɗum jooɗingal ɗo ene e suwoyraat taw ene ardi ɗum hono hoorejo maɓɓe biyeteɗo si Oumar Moussa e on mo gandanɗa honomaɗo ko cukko makko biyeteɗo Ba Hamid koolaɗo kuuɓal biyeteɗo Amadou Kane kalfinaɗo pinal biyeteɗo Moussa Yero Ly kalfinaɗo jangde Elimane Kane wondide moftowo ngalu woni takko mbooj ɗo de mi yadani hen mi yaɓɓi hen koye ngalam mi lelima e leydi mbooco halfintake ngalu e kalfinaɗo eddagu oɗon woni kajja won e kalfinaɗo kala ko yowiti e jokkodire woni Oumar Ndiaye Oumar Ngaydi jafoɗon Oumar Ngaydi e terɗo goomu pinal e ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa kadi ko kañumen keerno to gandanɗa hoore maɗa kañum joƴƴini en ɗo en bandiraɓe so tawi aɗa haala alay saago tawa reedu ndu wonko woni hen e maynes Mauritanie o e Gloria Mauritanie o walla Gloria Omela o e ko wona ɗum tan goɗɗum nan to jooɗi ha wayno leydi heedannoɓe en hen ɓe woni hono Abou Konaté wondude Samba Jeeri Oumar Sall wondude Dieynaba Dia Fama Sy wondude Hawa Ba wondude Dieynaba Sy wondude Fama Ly wondude ɓoyɗo Ndiaye e biyeteɗo Hawa Sy e Hawa Sy Ismaïla e wondude Ramata Sy e wondude Baba Oumar Diallo e biyeteɗo Amadou Bousso biyeteɗo Demba Wele biyeteɗo Mamma Isma Niang biyeteɗo Hawa Sy biyeteɗo Hawa Oumar Sy biyeteɗo Rugi kadi ko Niang wattidori onon ɓeeɗo lewlewal communication arɓe ɗo ɓe eɓe garani ɗo ɓe pop sabu minen min lomti ko ɓe garani ɓe so tawi min kaalata koye inɗe maɓɓe kamɓe fof emin jarno on emin duwono on emin beltani on hanino noon tawa séjour o ɓurino ɗo kono noon ne kadi dakammi ko daña ɗo henno ko wona qualité o non wona quantité o ko qualité o wona keewindi ndi sohla ko nafoore nde e dakammi gonɗo henno ko ɗum woni ko katoƴinɗen ɗum woni ko cohlirɗen ko ɗum woni ko joƴƴini en ɗum ɗum noon min jetti Allah min jetti on kono sukaɓe kaduruji ɓe ha joni eɓe goni e golle baɗɗe fayida sabu ɓe mbi wonde eɓe jogui seedan faaku ngu ɓe jiɗi rokkude Atoumane Sy ɗum noon kamɓe ɓeɗon eɓe mbiye bisimilla mabɓe woni Thiam Mamadou Adama kanko ardiɓe ɗum noon Thiam Mamadou Adama bisimilla maɗa ane président hono Ba Hamidou ko onon tottanam noon jogat ummotara mbaɗɗimo teddungal e Abousi aɗa jari ko ɗum ɗo no bandiraɓe kelle mon doole kelle mon doole
jiɗɗa waɗe ƴettete diplôme o ƴettete diplôme o ɗum ha waɗa fayida ƴette ha waɗa fayida pote haalaɓa mbaɗu ɗum e réseaux sociaux he oto ngakku yolaɓ ƴetteɗo woɓɓe yo kelle jaadu hen yo kelle jaadu hen abusi ɗum ko teddungal ngal sukaɓe meɗen mbaɗanma aɗa hande ko ɓuuri ɗum ɗon ɗum noon monsieur Thiam Mouhamadou an woni hoorejo ƴettuɗo o seeɗa kaala hen bismillahi rahmani rahim donc minen kam min on jarama kadi min jetti kadi mawni men o woni Ba Hamidou par ce que ko kanko wanno o wawna hattinde hoore makko o wiya ala par ce que ne mbini tan leñol kam ko anduɓe e joguiɓe yimɓe fof kadi baddata ene fof ken haal pulare c'est vrai que min woni mawɗo fedde ko min wona min goto ko cadre uji fof kadi en précision kadi cadre wona cadre sinim tan ko cadre uji wonɓe ɗo fof gonɗo fonction publique e wonɓe sinimɓe fof ko cadre uji ɓiɓɓe fulɓe fof omen nder Suwoyraat wona tan cadre sinim ɗum kadi ko précision ji ɗo waɗi on jarama ko weltare tan e o merci on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama teddi weeli yooɗi mbimi ko ɗo kadu adino heɓede e Suwoyraat e junggo Ba Hamidou hande kadi so on mbaɗi ngal ɗo teddugal mbiyatmi tan ko yo wano wayanno on mbaɗi ko gownoɗon wadde yon ɓooyi teddinde yon ɓooyi teddinde ko ɗum duwaw wonde yon ɓooyi teddinde ko duwaw sibu neɗɗo so ɓurnam makko juuti omo ɓooya teddinde omo ɓooya teddinde ene jogui teddinteɓe ha heewi yo Allah addoyɓe ɗo kadi ha teddinanɓe Allah jarama on jarama mi alana moon jobdi noon sowona wiide moon on jarama moƴƴere Allah min mbaynima on subaka law hedde 6 heures walla 7 heures ene wayno komin dawoɓe min jabnomon perguitte haala welani haala ne weyi ene satti haala wona hunde wemde min jiiɗo ceernoɗo elle ko oɗo gonduɗen hanki dia oya joom kala dane o wona an wona ceernaji mo gonduɗen hanki ko Abdoul Wahab eɓe nandi yo en ñaguimama mo duwaw en mbaynima dendagal enɗam e seeremɓe ɓe min jaafima bandiraɓe ɓe onon jaafo min e perguitte ɗe e haala weeɓani neɗɗo aɗa tuume ka gandu tawa wona gandu neɗɗo aɗa wiye ka jambaro tawa wona jambaro kono noon so yimɓeɓe ɓooyi wiidema ka gando walla ka jambaro so ɓooya suusat wona gandal woni ɗo ko onon cuusnimi ha gonmi ko gonmi ko wadde yo Allah yomon moƴƴere on jarama